Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windere men tataɓire nde. Ha joni de ko hakkunde ba e da o jimi teskoɗa. So wayini ko ba, so wayini ko da, kofaɗo wonta ɓa, kofaga wonta ɗa. Kono enen hande jangeten ko da o. En jangino da o nde a naati e makko nde. En jangi da o nde i naati hen. Hande noon da o eɗen nanne hen ko wiyete e o. Wadi nani ɗo mbiyen de foɗani, ɗo mbiyen de foɗi, ɗo mbiyen ed foɗani, ɗo mbiyen ed foɗi, ɗo mbiyen ded foɗani, ɗo mbiyen ded foɗi. Ɗo ko de, ɗo ko de, ɗo ko ed, ɗo ko ed, ɗo ko ded, ɗo ko ded. Windande tataɓire nde Dental Dina TV onon moftiɓe hen ɓe numéro mon nani, Orange Money walla Wave mbaɗe hen balle moɗon 77 906 14 81 mbaɗe hen jingere e ballal. Walla an jiɗɗo non jeeyata WhatsApp to o wat 77 906 14 81 yaya ligne ya WhatsApp o ngara jangoya toon. Ga ɓuranma Dental Dina ɗo kaɗaga mbaɗa ballal ma. Hande eɗen janga da masiraɗo e, ɗo woni de, ɗo woni de, ɗo woni ed, ɗo woni ed, ɗo woni ded, ɗo woni ded. De kala ko wayni ko de, kala ko wayni de, kala ko wayni ed, kala ko wayni ed, kala ko wayni ded, kala ko wayni ded. Ɗo foɗani mbiya de, ɗo foɗi mbiya de, ɗo foɗani mbiya ed, ɗo foɗi mbiya ed, ɗo foɗani mbiya ded, ɗo foɗi mbiya ded. Nden noon ɗo woni de, ɗo woni de, ɗo woni ed, ɗo woni ed, ɗo woni ded, ɗo woni ded. Wadde kala jimi tan da ene wonde e ko de mbiyammi. Kala jimi tan da ne wonde e mi wiya de. Kala jimi tan e ne wonde da mi wiya ed. Kala jimi ne wonde da mi wiya ed. Kala jimi tan e lumbi hakkunde he ne wayni mi wiya ded. Kala jimi tan poɗɗo en lumbi hakkunde ɗo ene wayni mi wiya ded. Ɗo woni ba, ɗo woni da, ko serdiɓe ɗo ko ga, ɗo ko ga. Ayde so heedi ga ene wiye ba, so heedi ga ene wiye da. So tawi noon ɗo waɗi kofalɗo wonta ɓa, kofaga wonta ɗa. Kono noon teskuye tan jangorto. Kala ko wayni ko ba, so wayini tan wonti da. En noon ko da jangaten wadde ɗo woni de, ɗo woni de, ɗo woni ed, ɗo woni ed, ɗo woni ded, ɗo woni ded. De, de, ed, ed, ded, ded. Ɗum ɗo joni ene yawni e yeeso ma, kono ene winda ko heewi e bindanɗe kewɗe. Kono noon sa yawi noon jangde ma leelat. Hoto ƴeew ko heewi ko, ƴeew ko pamɗa ko,
ko janguɗa pamɗa ko ɗum woni jangde ma an jangowo. nden noon hande a jangi de et det det hande a jangi de et det det de et det det jangen de et det det wadde windande tataɓire nde andeni tataɓire dental dina tv amo jeeno ko heno jiɗi jeede heno mbaɗa abonné janta e jangde janta e jingoɓe. ɗo noon wonande joguiɗo Orange Money walla Wave nani numéro mon nani mbaɗe hen balle mon 77 906 14 81 jinguiron toon ɓenan toon jinga on kadi jingue ndenden ballen jingen no mbimi on ndenden ballen jingen jangde nde enen fof ndendinde oɗon keedi oɗon janga amin keeguiɓe jangguina wadde hoto jangguine koye mon kon jangoɓe mbiɗon oɗon janga lewru so maayi mbaɗe hen balle mon e jingere mon min jiiya min ganda onon kadi oɗon daari e wallodirde amin koye ballata kongo yala koye nande famde yette kuuɗi mon e karneji mon mbaji toon et det so janggama wawama gandon on certi e de on certi e de gandon on certi e on certi on certi e det on certi e det ɗo woni jangde mum ɗo haaɗi on kollama da so a naati hen on kollama da o so i naati hen hande kadi on kollama da o so e naati hen ko ni foti o so ɗiggi a serti e muɗum ɗiggano ala mbawmi hen ƴette kuuɗi mon e carnet mon mbañi to jangon ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah yaren ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly école Sénégal alhamdulillah bi alamina on jarama wassalam.